Jam Geno waali fini weete men. Ñande mawbaare 4 Mbooy 2025, ina hawre 4 Koorka 1446 fergo. Fulɓe mbii, ena ŋata ŋatataa fof ko woɗɗinde gude tuuba mum ɓuri moƴƴude. Taweede reedu wonaa fayannde saka lawƴee. Eɗen kaani reende ko loowaten e nder deedi men. Mbatten hakkillaaji, ndewindoɗen sukaaɓe men janngoyooɓe ɓe ko ñaamoyta boowal. Teskaade en no yimɓe heewɓe mbelsindortoo ko sukaaɓe ñaamata e nder lewru koorka nduu, addani en wiyde reedu wonaa fayannde saka lawƴee. Ñaamalleeje keewɗe ɗe sukaaɓe men ñaamata boowal ngonaa ceniiɗe. Keewal yeeyooɓe addani heen yoga e yimɓe yinnaaɓe waɗtude yeeyde ñaamalleeje diwtaaɗe, jiiɓɗe, ñawɗe, ɗe laamuuji tintintaake, ɗe pible e aadaaji woɗɓe njaɓaani. Usten ngaameela, ndefanen sukaaɓe men. Mbaasen accude ɓe, ɓe ñaamoya boowal. Batte ko koorka koritinoowa, horitoraade terɗe yo ɓuran en horitoraade cellal e koppareeje. Kuɗol Mamadou Amadou Ba mo Kucaala, Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu, ñallen e nder heen.